boni fere makko jol balejo kurum e live TikTok gonɗon joni on puɗɗi haalde mbeɗa haala mi suwawi haalde ni mataw live o fuɗɗi tan añanene jamma ɗe ndero a holli kam no live waɗirte mi waɗi live joni yimɓe mbima nande ceerno yimma halma ngal bahal kay ma wiya nande ceerno an ma validi a validi mbeɗa nande ceerno tan apparence o warde lafaka eyi gasi ganduɗa hoorema sohli haalis a faami probléme yimɓe fof ne gondi hen imagine haalis nanɗo renta hen hande yimɓe fof ne cohli haalis sa ari aɗa ñamlo kees yimɓe ganda hay holko woni e kees holko jiɗɗa mi wima yimɓe mbima probléme ko yimɓe fof ne jogui min wawa andide probléme yimɓe fof ko probléme min toppit toon ko probléme min essaye tumi yo reglude probléme goɗɗo ko woni kamen ko client woni client kay o haalde lo an ko gos wadde engagé affaire o ni mi engage a fijani de mi fijani hen mi jallani hen mi mosani hen kam engage yiɗe kami jawa hen ha yeeso kono acci yimɓe arɗo aɗa yurno kam eyi wona kam aɗa renti kam gacci jam wona yi ko ɓornimi ko aɗan kam sehil ma machallah ko yo tan jinmi yew ma bugdi beeli nen day dakk kedi ayi wutteji mawɗi ɓornoto en hay galle joni ayan ko woni hecce mbeɗa woni nder wañ mbedde ɓoɗum cumci galle de o wi kam ɗum haw ɗi cumci nattat mbimi ko heewi joni bo gos wonti ko ceerno Abou teddugal ma so yimɓe ndendi ko feccotako wallahi poti yonude min mi ala ko wona onon on ngala ko wona min rego yimɓe andindema sa lelima ɗanoɗa inchallah yo ɓerde ma deeƴ si mbiɗi joguino wallahi mi waɗat an wattini tinduɗo Abou joni wiyata ko ceerno Abou gallamen omo mbiyata ni wallahi no woodi kadi mbeɗa wima ya arto famminam daña e ko heddiɓe dañi ko ceerno Abou ko ceerno joni mawɗo mawɗanaɗo idam ɗum koko abbiri walla gueɗe Allah eyi way Allah wawi gandal woɗɗani koko wirni koko wirni e wonko ganduɗa hen donc sa ari ma doccon arto yo ma anni wimo mam artan so ɓooyi seeɗa ala wona noon yarte ceerno Abou ko ceerno VIP anni joni sikra way dagui biri ma omo rewa ga walla so werama rewto ne waɗi lawo artirakkille ala no rewrete joni a yoɓat tikke ƴetta rendez-vous nde gonmi rede nde mi yara posone maya walla ne jibinmami nde ɓeɗɗuma an ko ɗum woni konma dawde konma dawde konma dawde mbiɗo yalade ha nen wona ni warses mi artan ƴetti mbusam ɓennum ndena moftumi ɗum guiɗa yiyen min garɗa dimtinani moyti an ka pelli ɗum a fijande allah woni seedi joni gasi ayi han kadi ne woni ceerno hanni laatel puccu taƴaki no wuuɗi puccu kono ɗon doga woni ceerno wiide mum kese pulle laaci yawo sawa yaw no gorɗa miɗen ɗum yaw gasi en puɗɗi golle ka wonko jimi TikTok no musimi ka wonko jimi TikTok no musi wona foro debbo mo ɗakki ɗo ndeysan ƴeew debbo hay cumci ɓorna en on gorko ɓeɗo worɓe wonɓe TikTok wallahi ulugel keccel foti fuftugo guiri mabɓe o wi ko debbo yo are makko debbo wimo arayno hanti omo jogino foroji mum o jogui foroje ɗe o ɗakki ɗum e TikTok nani hay cumci ɓorna en on waɗa ɗum menacé pour tan yo ar pour tan no yiiri kumbamburi mum a sikki kumbamburi ne weeɗi yiide pour tan no yiiri kumbamburi mum on bonnir ɗum aduna e TikTok ha kaw ɗum no musimi walla hande joggom mais min déjà mi ƴetti décision am ɗiɗɗi fof mi waɗa ɗum ala wonnamo tan sa geyni par ce que konko mariage mo jogui o certain ko mariage famille aɗa andi mariage famille no wayi heɗomi yo bojjima ndewe nde tawno ka seyɗade seyto moyto yaara jamma artiri wendogo so neɗɗo wiini kay ƴusa tokara ayyo yaltu kay a gayni cikano nga nangunni ɗum haalimi ardema kaw ko ɓurti nana ɓurta noon ay fuu joñon gaynimi haaldude nenam ngesa ba mi anda ko demba en mi anda holɗum naane e ngesa nayi mumen bonni ha bonni demba ɗon demba cillen en demba cillen eyyi joni ngesa mabɓe naati elle tan eɓe gandi famille fof kamɓe mbayi nani ɓe naari hen nayi mabɓe naari hen ɓe bonni ko ha bonni ɓe bonni gese ɗe ha joni joñon ɓe haalde nenam haala wiyam ha demba cillen en ɓurtinde nde wona demba cillen en ɓurtinde mata ba maala ɗon wona wonde gande safat babam hayso demba cillen juuɗi feɗel mum wona kene wulirti o
babam nde mbeɗa yanda mbeɗa jiya confiance babam yahara noon joni ya hoccon ɓurlaji birigi hammadi ɗo anani ammane wawi allah demba korte marɗe dutto joni demba mi noddamo téléphone joni joni momi noddum téléphone mi haalno ko foti mi haalandemo ko ma haalde demba ka momi haalde demba cillel nan ɓurtina joni ya hoccon ɓurlaji birigi hammadi kon rento noon yanima ɗo hocce ɓurlaji hammadi heftirimama hocciri sera hammadi jembiri eyyi ɓurlaji évian kono hocciri hen hay ko noon demban jogui ɓiyum goto ne waɗa transport hakkude Nouakchott Fouta guiɗo ɓerde makko muso tawma ɗo min de so tawi mam ɗo kam waltara e galle o wona joni aɗa watina mette guesse joni aɗa suusa aɗa wawi wonde révolutionnaire aɗa wawi wonde révolutionnaire mi ittima mi wonnoma maar mi ittima maar mi wattima black systéme mbattumani ceerno mi ko kalmi ko leerani mbeɗa yiɗimo jinmi ko waɗanta monan ko yo waɗanam ɗum yo wattu waɗandimi ɗum par ce que min komi jiɗɗomo ko kalɗa kono leeri kono Allah no huuɗi ɗum aɗa wawi fijje e sum jalɗe e kuma jaɓana gorko mum so wona ɗum tandu ɓeɓare hakkemo yan kañum ko noon tan kono jejjiri amana gorko mum a bongo sara way ɗum meɗe andude aɗa wawi fijje e sum jalɗe e kum jaɓana gorko mum so wona ɗum tandu ɓeɓare gasi la ilaha illallah galle kaw aga daga wala fujiram mawda boni fere makko jol balejo kurum tumi takki basɗo balejo kurum